musidɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV eɗen ɗo e foire mo ganduɗa impôt domaine mo West Foire eɗen dardi ɗo e goto e mawɓe dental caabigal dental ngal ɗo hono Chérif Haydara mo ganduɗa kañum woni coordonnateur national fedde wiyetende ARPIERCA Chérif hitande kala ɗon mbaɗatno ko wayni hande kadi on mbaɗi hol yiyande panta e bandiraɓeɓe ha tengti o ñalawma hande. ko adi fof eɗen jetta Allah subhanahu wa taala eɗen ñaago Allah moƴƴere fodande e lewru ndu yo Allah waɗanen ɗum eɗen kadi jetta Allah no feewi e neamaji ɗi o waɗani en e ɗum ɗone kadi wonko ganduɗa ko hoolare fawande juuɗe amen ne foti yettinede jeeyaɓe mum donc emin gollodira e Kuwait naaɓe comme nomin keewi waɗirde hitande kala min e mois de Ramadan e lewru korka ndu min jogui barnamiji walla programme mo ganduɗa hen min tottirta ko fewte balle ɗe e joni noon hikka kam ko même programme o kadi nomin gowirno waɗirde ni tan ha joni ko noon min mbaɗi kadi hikka ko ɓuuri hewde noon hikka noon so Allah ko jamaji amen ɗimin maahi ɗi ko ɗin ɓurno dañde kumtaje guila tan Fouta tan ha côté Saloum o ha Dakar ɗo ha partout kala to min jogui jamaji tan ganduɗa jamaji amin ma ɓuuri fodde temedere ɗin ɓe nuldama kumtaje mabɓe nani de ɓe nawama ha gasi hande noon e nogas e goho lewru korka yimɓe kawri ɗo kadi pour tottirde balle goɗɗe ɓe ganduɗa ɗiɗo kam ko ARPIERCA immorade kadi e partenaire uji mum wonɓe Kuwait woni komin tottiri ɗo fodde temeɗe ɗiɗi hikka noon ne famɗi no fewi so Allah par rapport e duuɓi jawtuɗi ɓennuɗi ɗi eyyi hikka noon ne hakkidi no fewi min jinno noon vraiment ɓuura yajde ɗo hay ko ɓuura wawde naftorade kono noon mo aduna ko ni tan hande wela janggo wona ñande fof baba waɗi gaari kono ko daña ko kam alhamdulillah yimɓe tottama alhamdulillah ñaago Allah yo Allah jaɓanen jaɓana kadi waɗɓe ɗum ɓe caabiɓe ɗum ɓe inde kadi mawɗo fedde nde woni docteur Habib son excellence docteur Habib Diallo gonɗo to Qatar to e inde bureau o fof kadi min belti kadi e émission mon oɗo walla télé o Piindi TV ñaago Allah kadi yo Allah wanmo kankone télé leader e domaine mo dillato donc min ñagono kadi ñaago noon Allah kadi yo Allah waɗa noon tawfiq e liggey mo mbattono Allah ɓeyda on nawro on yeeso Seyfa Dia ñanden docteur jaɓɓi min galle makko ɗo min mbadde makko yewtere kanko ceerno Habibou beele balle mon gummoto tan ko Covid walla ɗon jogui leyɗele goɗɗe ballidiji eyyi min jogui leyɗele goɗɗe ɗimin ballodirta ko wayno Qatar emin gollodirtano e no wayno Bahrain e Kuwait surtout noon min ɓuuri jokkodirde noon ko Kuwait kam so Allah eyyi ko Kuwait min ɓuuri jokkodirde toon partenaire uji amin ɓuuri hewde eyyi ko Habib noon immi ɗon ko noon faati to Qatar to vraiment ɗum kadi ne battini e golle ɗe no fewi aɗa tina ɗum ni hay sa yi Ramadan o kadi a tinat ɗum so Allah nde wonno Kuwait noon nden kam so Allah ɓurno hewde toon min ɓurno yiide koye amin no fewi so Allah eyyi heddo noon mataw ko laamu ngu nayi mo toyi joni ko noon tan alhamdulillah ko hoolare laamu ngu Chérif pelle kewɗe to banggue diine no goodi ina tottira kono wona saabu andude on walla wowdon amin jeeɓa fedde mon nde no mbiɗa ni on naate ladde Saloum o Fouta o e Bawol o ala ɗo goppuɗon nden softede équipe mo joguiɗon o no way tidde softude ni holno mbawɗon wat tan ha tamno ɗum dañen sukaɓe softuɓe mawɓe moƴƴuɓe taw ɗon nande ɗon paamodire kadi on gamani ha yettade nokku goto eyyi ko golle ɗe ko tawfiqe Allah subhanahu wa taala tan ko Allah so wallima tan
a sellini kadi a sellidi a tinni anniyama ko ɓuren himmude ko yo anni o sellu tawa sa selli tan ko heddi ko Allah ko heddi ko noon kadi won ko ganduɗa kadi ko expérience eɓɓoyde terrain o aɗa ɓooya hen bon guila min kam ko garmi e golleɗe guila 2006 ha joni presque ma woni duuɓi nogas joni ɗo e duuɓi ɗiɗi sappo e jeetati joni yimɓe nene golle ɗe donc alhamdulillah dal wonko won hewɓe ɓe jiyata won ɓe ganduɗa ndewi ɗo jeehi bon golle ɗe ha joni continue alhamdulillah dal min jetta Allah no fewi vraiment kadi équipe min gondi ɗo kadi min ɓoyti eyyi ko neɗɗo kam toujours mo gollodiri tan ko confiance wonata ɗon e ko jiiɗa e mum fof kadi jagga ɗum kadi ɓeyda goɗɗum ko noon tan golle ɗe jarata ko chaine tan mo ganduɗa taƴƴirta eyyi ɗum noon Cherif namdal cekkital ko gonga dande nde ina yuɓɓi ina dari ina fewi no fewi ñalawmaji mbaɗi ni juulɗo ɓi juulɗo ummiɗa e galle mo gummiɗa o dañta ko faye julɓe ummade e ceerno Habibou juulɗo ceerno Alassane Ba ko nandi hen sa darima e ñalawmaji mbaɗi ni ɓeena gulloto ɓeena luuka ga hokkam fotnam ga holno waytayma eyyi ko ne farsaji ne muusi seeɗa farsaji kadi ne weltina arɓe ne dañi ne jaaha so yi no beltorto a weltoto ɓernde ma ɓuuɓat hen kono kadi wonɓe ganduɗa kadi ne gara tawa ko tottira ko gasi walla tikkeji gasi hankkadi catoma goto foof ne yiiɗa non taw kadi ko joguiɗa ko ala no wayi ɓuuri musde foof ko neɗɗo daro yaakor daña yakare ma werto junggo tawa wawana ɗum haydara ɗum kam ne muusi ne metti so Allah ne muusi ndimo kam so yi ɗum ɗon tan ɓernde mum welata eyyi yo Allah waɗan en tawfik heddi noon ko Allah tan jogui wawi rokkude yimɓe fof te kadi waɗani noon o rokki ɓeɗo seeɗa o rokki ɓeɗo ha heewi ɓeɗo haaɗi ɗumen eyyi ɗum fof ko neɗɗo dañi fof yetti Allah dal eyyi ganden yo noon tan yimɓe jagguirta ɗum inchallah a jarama hay noon no jokki ha joni caggal nde keɗen ɓeɗo mawɓe seedangal ngal cetti hen en tawi ɗo musidɗo goɗɗo musidɗo ina yettode nde Salif Dia koye dental he jeeɗa walla ka garanɗo ba koye dental he jeeyami ngal ɗo dental dande mum wona saabu amin jaa heyɗi ne yooɗi namnimo Cherif golle moon e balle moon hitande fof mbaɗa ko way ni henna hol belle momo dañi toon e juulɗo e lewo quoi ko ittude ko way ni hokka juulɗo bandum e saaha o no way fadde ni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe caggal nde jettuɗen jomirawo subhanahu wa taala julɗen e annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ɗen daña weltere no fewi e ko wayi ni sak hitane ina arda min e leyɗele araboɓe ko wayno Kuwait walla arda min e Qatar eyyi ɗum ɗon foof nak no wodi e gardego meɗen e woni ceerno meɗen mawɗo meɗen kawiraɗo meɗen docteur Habiboullahi Diallo ganduɗa kanko fewji ngal ɗo dental gandanɗa hoorema ne dilla e gueɗe kewɗe ne jeeya hen wallude miskinoɓe wallude comme no waɗirani hande e korka he ne jeeya hen asde boyli en e maaɗe école aji min koye fedde he jeeyami ko hen dillanmi kono muno woni e ko fati koye école aji e jangde e jangguinde danaka min dañi hen ko heɓata école aji sappo en ɗi gandanɗa hoorema ko ONG ji watta ɗi dirigé jogui jangde mabɓe jogui programme o foof e ko yarata ɗum yesso eyyi ɗum ɗo hande ko waɗa ko ɗo ko weltare mawde ɗo gandanɗa eyyi ko imanagal tan abbiti ndax jomirawo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nawiya man fattara sa'iman kana lahu misla ajrihi gayra annahu la yanqus min ajri sa'imi shay'an kala mo gandanɗa hoorema walli kornoɗo ha o taaƴi e ko gandanɗa hoorema koye ballal ma anna wayno a dañi baraji fuɗɗi nino ɗumen makko hono wiyeɗo jobdi makko te ɗum ɗon ala ko ustata e jobdi kornoɗo o ɗum ɗon woni ko mawni ko gandanɗa ɗum julɓe tini sa yi ɓeɗo jaltiri jawɗeɗe mabɓe jaltini kalisaji mabɓe ɗum ɗo sodana ɗumena ɗum ɗon foof koye imanagal abbi ndax neɗɗo o no gonɗirnede foof ko noon gollirita ɗeɗo golle foof kono abbi kono ɗum ɗo no naareɓe mbaɗiri ɗum e dañɓe mabɓe enenne hay Sénégal nanaɓe eɗen foti ƴettude ɗum ndeɗo moƴƴere mabɓe enenne mbaɗen ɗum jaññen ganden korka ko lewru bonus mawdo gandanɗa hoorema kala julɗo no hen wawi profitede daña hen baraji kewɗi aɗa wawi finde kora korka ma daña yimɓe sappo walla yimɓe nogas ɓe gandanɗa hoorema ɓe korananma walla a dañat jobdi korka mabɓe ɗum ɗon ala no dañirta ɗum so wona no neɗa sallallah alih wa sallam udditiride en dame kewɗe ɗe gandanɗa foof ko moƴƴere so jomum en profitima hen tan ne wawi hen dañde moƴƴere hewde eyyi ɗum woni bonus mawɗo onon vraiment mbiɗen jetta on no fewi e onon gaccuɗon hajuji moon foof garɗon ndeɗo moƴƴere mbawɗum sattude yimɓe foof jiiya ɗum beele no wawa wadde ko wayini ɗum ne onon doone no fewi
oɗon ñagane no feewi machallah jettama a jarama ñande nde mbadde yewtere docteur Habibou Diallo gaddede fedde nde yewtere jaɓɓiyen to galle makko to yewtere wonde fayida e wiide bandiraɓe ko gonga pelle kewɗe no goodi ina gollo kono fedde mon nde ina jeeya pelle ɓuri teskede kala ɗo jaaɗa e Sénégal ma yi mantogal juma walla jama walla woyndu walla foise walla école e saaha kadi wonɓe ɗo e leydi ndi no goyto wonde pelle keeɓi kono no peccira ni wonno wayi wonon peccugol ngol ngol ina yuɓɓi ina yaaji ina feewi e hol peeje ɗe ndewɗon ha mbawɗon ɗum wadde tawi ala hiiro ala ŋaayo ala ɓe keeɓi ɓe keeɓani fof dañjata kono to banggue feccere nde yimɓe ina tina kala ko keɓɗon eɓe keeɓa eyyi minen ko wayni so ari tan muɗen jogui dental ngal fof noddete wiye ko wayni ari hono mbaɗirten ha ɓeeɗo yuɓɓuɗe ɓeeɗo moƴƴuɗe ɓeeɗo yodde ɗum ne encore il faut min keɗo hen tottirɗo no yiɗiri ni so wi min ko yimɓe temedere min jiiɗi soɗen ɓe totto yo wani yo waɗe organisation ko ni min jiiɗiri ɗum miɗo hen jiiɗi photo je pour min tottiroɓeɓe kamɓene ɓe ganda koɓe tottirta ko minenne min jottini ɗum ɗon yettima e miskinoɓe ɓe gandanɗa hoorema tagnoɓe immade ɗum tagui ɗum ɗon min mbaɗat comme tikeji ganda haade ñalawma feccugol ngol kala fodɗo heɓde foof andat kanko mo foti heɓde ɓen ɗon tan gara ɗum tagata watta désordre kono sa waɗi ɗum place publique mo gandanɗa hoorema yimɓe foof garata ɗum ɗon no wawi addude caɗele ɗum tagui noon min mbaɗirta ɗum te encore kala komin mbatta nomin tottirani min mbaɗirta ɗum pour tottirɗo o ɓeyda dañde hoolare e amen pour ko wayini no ɓeyda hewde ha min ɓeyda ɗum yanñude min balla ko woɗɓe ndax sa waɗiri no gandanɗa hoorema wona noon dakkodirɗon ɗum ne no wawi addu caɗele hakkude moɗon hay ko tottanoma ko o wasa ɗum tottide hitande wonde nde eyyi ɗum nag sa waɗi kankone encore ɗum ɗon confiance on ɗon ɓeydoto anna a ɓeydoto hen ɓe ballataɓe encore ɓeydoto hen minen ko on ɗon politique woni komin mbaɗi yesso amen ɗum tagui hitande foof min jiyat affaire o koko ɓeydoto kono wona koko ustoto woni confiance so ɓeydima tan ballodirgal ngal e gollotirgal ngal wonat ko gandanɗa hoorema ɓeydima so woni confiance o manque encore ɗum ɗon manquat e ko totteteɗa ko te ɗum ɗon ko takata tan an mbawa hen naftorade miskinoɓe mbawa hen naftorade leydi ma wawa hen naftorade woni mbaɗa feere ha mbaɗa gagné confiance on ɗon ko ɗum ɗon woni ko ɓuuri komin pawata yesso amen miɗen ndi daara ɗum takata golle amen ina yuɓɓa te ina yaaja sak hitande ɗen ñaagui jomirawo subhanahu wa taala ɗum ɗon min jaa ha min daña partenaire aji ɗi gandanɗa ko Sénégal naaɓe ɓe gandanɗa natari ɗum ɗo ndax moƴƴere mom ko moƴƴere kala ko mbaɗɗo ɗum fof ko moƴƴere ma fo man tatawwa hayran fa huwa hayrullah comme no jomirawo subhanahu wa taala wiruni ɗum tagui muɗen hen nodda kala galo mo Allah resni hunde e Sénégal so yi ko wayni kankone yo artir hakkille makko o hollene o anda kankone ɓeeto noɓe jiɗiri moƴƴere kankone ko noon o foti ɗum waɗirde tawde ko julɗo tan ɓe noɓe joɓirte ni o yoɓirte moƴƴere foof kala mbaɗɗo ɗum fof moƴƴere foof ko moƴƴere ma eɗen ñaago jomirawo subhanahu wa taala kanko gandanɗa hoorema kanko waɗi e meɗen ngal ɗo imanagal ha mbawɗen daranade koye meɗen e yimɓe meɗen e rendo meɗen ko wayini no Allah ɓeydana en ngal ɗon ha yajna ɗum ha mbawen darde meɗen ɓeyda tidde ɓeyda yajde ɗum ene wiiɓe Allah no ɗum wawi yo Allah waɗan en inchallah musidɗo jignaɗo ko ade fo inde e yettode wiyetemi ko ceerno Oumar Diallo gonmi ko Wokama jeeyami ko wiyande Bosiyaɓe ceerno Oumar Diallo wiyande Bosiyaɓe sababu gangal men ɗo hannde sababu garal men ɗo hannde ko yettere Allah e julde nela Allah sallllahu alayhi wa sallam e barkinorade lewru korka ndu jiyaɓe Allah ɓe ganduɗa ene gowi wadde ɗum hitande pop Allah ne arsiguinen ɗumen ganduɗa ma ene e arsiguaji ɗe ganduɗa Allah rewnata ɗumen e juuɗe jiyaɓe Allah Sérif Daouda Haydara e Alsane Ba e dendagal wondiɓe mabɓe kamɓe pop ko julɓe ɓe newnata e juuɗe maɓɓe ko ɓe mbaɗa ɗum guura ɓe gadda ɓe nodda jiyaɓe Allah ɓe ganduɗa handuɓe hen ɓe guitta ɓe mbaɗa ɗum e juuɗe maɓɓe te ɓe mbaɗirta ko sibi Allah te ɓe ɗaminaki hen hay hunde so wona Allah hay hunde kadi ala ko ɓe jiiɗi hen so wona yo julɓe ɓe naftoro yo dañ ko weeli ɗumen e nder lewru korka ndu e barkinorade ndu ɗo lewru korka ɗum noon eɗen ñaagui Allah subhanahu wa taala kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe e rokkoɓe ɓe pop yo Allah hebbin ɗum ha heewa addoɓe ɓe yo Allah newnu no gaddiri ha heewa mbaɗa juuɗe mabɓe eɓe gandi kadi kala koɓe totti e juuɗe mabɓe kamɓe oɗo Daouda Sérif Haydara e Alsane Ba en e wondiɓe mabɓe noɓe jiɗirni ko noon ɓen jiyaɓe Allah mbaɗirta ɗum dokkirta julɓe ɓe ala debbo noon ala gorko ala cukalel ala mangel ko kanduɗe hen fof ɓe totta ɗum eyyi yettode wodani Allah on woni ñalawma oɗo hande julɓe ɓe noddaɗo yo gar goto hen fof heeɓa ko woni arsugue muɗum
kala mo heɓani hen ko ara siggi mum arani tan kono ala moɓe kawani ala moɓe gañani ɗum noon eɗen jettir ɗum Allah subhanahu wa taala eɗen ñaago Allah kadi oɗo télévision garɗo tawede ndeɗo moƴƴere eɗen ñaagui Allah yo Allah hokkuma doole ha o dolna no moƴƴi ha Sénégal e ko wona Sénégal fof watta yebde mo nde won noon ko nafoore hono ni ko nafoore ko hollude yimɓeɓe moƴƴereji julɓe mbaɗata e nder aduna o e nder leydi ndi e nder jeeyaɓe Allah ɓe ɗum noon annene kadi min jettima no feewi Seydou Diop ñagonoma Allah moƴƴere yo Allah rokku hen kadi wattanimo wuuri enen kala e julɓe joomam a jarama assalamu aleykum warahmatullah aleykum Diallo musidɗo mawɗo inde e yettode hoto jeeɗa o wiyete ko ceerno Harouna Sow jeeya ko nokku men Wuro Soki ñalawma hande o hol sababu gangal men ɗo eyyi ñalawma o ko ñalawma jettugol Allah e nelaɗo mum nde wonno kala ko jiiɗa waɗi a tawat ko ɗum alhaali oɗo sifa noon e ndiɗo mbaadi ko mbaadi kuptodindi mbaadi nafoori kadi naftortendi no ɓe galdiri woni joni duuɓi eɓe mbaɗani kala mo Allah ñaawi yo arsugue mum won hen ena ara heɓa eyyi ngol ɗo noon no Allah addirni ko ni Allah addiri kono noon minen kam kala hitande amin tawa emin tawna min meeɗa wasde ɗawede hen minen noon e gooto e banam debbo ene ɗo e Dakaru hitande foof eɓe mbaɗa hen ɗum mi yettatɓe mi jarnaɓe kadi mi duwanoɓe hen ni aɗa andi jokkere enɗam diwata e ɗum ɗo ko sifa jokkere enɗam yimɓe fof mbawa hebdude kono ɓe Allah ñaawi fof yo keeb hen keeɓi kadi ñaagoɗen Allah kadi yo Allah hokkino wattudnimo wuuri tawa eɗen cellira onon noon wiyeteɓe Piindi TV la siyima an Abou Diop komin heɗotoɓema daiman kala yewtere ma enen tiiɗi yewtere ma arore taw min keɗaki nde wonno haala ka amin kocca hen komin naftoro guila wonan Piindi TV komin heɗotoɓe ha Allah addima toon amin keɗoma no moƴƴi eɗen ñaago Allah noon ko ɗo gonɗon ɗo eno jiɗɗon wayni yo Allah waɗir noon ha Allah ɓurna ɗon waɗa kadi ko ɓuuri ɗum e moƴƴere Allah ɓamta nokku o ɓamtoɗo on hen ɓe jeeyi Seydou Wujul Asabi min calmini on min juurima on min jarni julɓe kala kadi min beltanima on en mbino assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗinoɗen namnade jaɓɓuɗa ene ɗemgal katanaji walla kowennaji walla Arabie Saoudinaji yilade baraji jangguinowo école walla docteur rendina hunde ha asa woni walla foras gam waɗande jignaɓe mum to banggue baraji a haali joni ɗum jogonom namnademo miɗo namno Alassane Ba kalisaji batteɗe meeting ngaji ɗi e dente gonɗe ɗo ɗe joguiɓe ɗo ɓe beele kamɓene ɓe potani addude ɓe nanna hen gam yilade baraji ko Piindi TV arno ɗo e West Foire fedde wiyetede ARPIERCA ballal faade julɓe kala ko waka caméra ko Djiby Dieng jogui Abou Diop e yesso ayaw ngo ko ɗo katen ha lawol gongol e saha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi